Gundo Ammara Kamara kadi feeñi. Yiɗi janfagol, yiɗa janfeede. Gundo makko goo feeñi. O debbo ɗo, ko kamɓe naɓidayno. Si min ni naɓiday, haray marɓe haqqil ɓen faami. Ko kamɓe wonduno, o waɗanno mo piiji buy, kono ɓaa ɗon anndi ko heɓori ni wo ko ni yaarta. Ari, ñakkooru, ko wiyetee ŋakke kon hakkunde maɓɓe. Ɓe pooɗondiri, ɓe lurri. Debbo on fewndo ɗo, himo e leydi Gana. Debbo on non, o faalaama yaltinde piiji goo kaji. Hara naa ɗi iiraaɗi Amerik to galleeji soodaaɗi. Debbo on ngoy fenɗo no heññaa ton e juuɗe. Himo heññaa e juuɗe. Ammara e no naatde juuɗe e koyɗe. Hino waawira artirirde mo Lagine. Parce que ɗon anndi oya tuma kadi, ɓeya yeddondirnooɓe ɗo ɗiɗo. E oya jooma entreprise on ɗo, on anndi mo goy. Oya blogueuse jo. E yimay ɗo on, nde ɓe pooɗondirnoo ɗo, on anndi kan ɗon kay, justice Lagine on immino heña heña ɓe ɗabbi ka, fiita programme ji goo feeñi. Ɗo non fokkiti. Ɗo. Haa musiɓɓe. Nde haaji jon galleejo no feewa e nooneeji goo, si mo jogii ɗiɗo ko ɓen ukkondirta, mo kala haala ko oya miijaninoo moodi mum. Gundooji ɗin feeñay. Rewɓe ɓen hiɓe waaw ma wallitaade, ɓe tambito ma, ɓe dankito ma, ɓe puusa ma, ɓe yiɗa ma. Kono non sa hollii ɓe ton kadi piiji goo no ton an a wonaa ɗuma. Hannde ɗa ɗo, janngo ɗa ɗa, faɗɗi janngo. Soodangol wonɗo o galle, ɓaa fenɗo accès on hiɓe jogii. À 100%, ƴettugol ko fof kafi kon, ƴetta soodana rewɓe galleeji, soodana oɗa, yiida e oɗo, waɗa oɗo. A, woɓɓe ɓen dey saluusi on jaɓata. O debbo ɗo fof no anndi. Fewndo ɓe waɗayno ɗo wo campagne maɓɓe on. Ko o debbo gerayno. Hokkitiro piiji. Woɓɓe no wiyay hakkunde maɓɓe toon no gerdi wo, kono fewndo ɗo dow si ɓe nangi o debbo ɗo kadi. Haray kaamil on jippinte laabi 30. Nagge watte ɗo. Ɓe desidi. Ɓaano ɗon anndi ka ɓadori toon ko heede Gana to. Ɓe pooɗude ɓe desidi hii ko ɓe warta. Si tawi Allah walli ɓe warti, ɓe ñoƴƴa mo, ɓe ñoƴƴida mo e piiji ɗin fow, bir ko joganiiɓe ko. Parce que ko yiyoton ɗo, wallahi, kala waaniiɗo janfa, ko wiyetee kon janfa e bonki on, o heɓataa e ɗoyngol moƴƴol. Souvent haray mo hulita piiji makko ɗin pulcito. Haray Allah ukkindiriima e jiiku jaaku ka aduna ɗo. Ko ɓuri moƴƴude kon fof ko wuurirgol no feewiri, wuurira no nunɗiri. Te ɗum ɗo ko tekke ɗen ni dolle ɗen aralta. Ñande Guinéen ɓe ɓen fof fuɗɗi ndaarde ko ɓe gerete. On tuma ɓe annday. Parce que ko ni kadi Alpha gerirayno piiji. Kono on kadi en yii. Ko on no sakkitori. Alpha ari yarata e Bambeto. Kono ɓaa ɓe keppii mo na Bambeto ɓe rewnoyno mo, tawi mo waɗi dolokum botinje ɗen no soka lowtondiri. Botinje ɗen fewndondira. Donc, piiji ɗin, waɗugol doy ka aduna ɗo, kala ko yiɗaa no waɗde, anndu no feƴƴude kadi. Sa calculi a miijitike ko feƴƴi ɓaawo kon, a taway ka aduna ɗo waɗugol doy ɓuri moƴƴude. Neɗɗo non dolna, ko tan on dolni. Mo yeetinoma ñande goo Alpha Condé tippata Lagine, o susta arde, walla a holtano ko. Sa annditi ko feƴƴayno 2007, han? 2005, 2006, haa 2007, haa 2008. Musiɓɓe, on tuma dey kadi hari Lansana Conté no position. Honto ɓe? Ka nder leydi. Ko e ndi'i woni asilankaaku me'en. Ko e hoore ndi waawetee wuurude. Si en maayi ko e nder ndi kadi hootete. Ko ɗum Allah wi'i en ngol. Asilankaaku men ngun fuɗɗoonde ko e ndi'i. Ko e hoore ndi waawetee wuurude. Si en maayi kay ko e nder ndi kadi nattinte. Sa waɗii doy no moƴƴi, reeno hakkeeji yimɓe ɓe, ñaamugol ko fof kafi. Bandiiji moolanaaɗi no jooɗii. Yimɓe ɓe hulataa Allah. Si min nii bandi, ko parce que ɓe alaa ko wiyetee kon sentiment, yurmeende neɗɗo. Sooda galleeji Amérique, naɓa ɓiɓɓe maɓɓe ɓe wonira toon e ɓeynguureeji maɓɓe ɓe jannga. Hay debbo maɓɓe reedi ko Amérique ma Angleterre ma Canada o jibinoyta. Rewɓe njelo waali Donka e Ñaasi Diina. Ɓe na Guinéen ɓe, ɓe hannda e moƴƴere. All right.